ɗe jowi ɗiɗo ASP taw ko hesɓe gaddana ceerno koye ballal Mamadou Saliou Sow gardiɗo ASP ji e nder Senegal e yamirore ceerno Ibn Oumar ceerno sembini darde ɗin ASP ji gonnoɗi ɗon kono kadi o wasiyima hesɓe ɓe nde tinnoto ɓe tabintina e ko ɓe kebla ko. ñaagi Allah noon yo Allah newna noon ko jangguɗon ko mbawon wallitirde ɗum wuro ngo e dental ngal sabu ko ɗum tan nawirano ɗon toon ne jorta hen moƴƴere noon no darori ɗon ni ɗum wonko firti wonko jangguina ɗon toon ene feeñi e darde mon he tinno ɗon noon ɗum tabita e moɗon ballitiron ɗum wuro ngo ballitiron ɗum ceerno ballitiron ɗum dental ngal yo Allah newnu yo Allah wallu ceerno weltima duwima wuro ngo ene hato jini e ko wayni ko ɗo jibina ɗon ko ɗo mawnuɗon oɗon gandi no wonira oɗon gandi oɗon katojina hen tinnoɗe no moƴƴi noon yo Allah newnu yo Allah wallu. Fandare nde ko ɓeydude darde maɓɓe e toppitade nden ka wuro ngo nafoore maɓɓe ina feeñi to fannuji ɗi kala. Troisième promo ASP agent assistant à la sécurité de proximité ko directeur général Mamadou Saliou Sow ari ɗo ha e nder Madiina Gunaas hokki ceerno sukaɓe temedere fobɓe jeeyede e ASP. Allah waɗi formation waɗa ko Kolda fuɗɗi ko le 13 fodde capanɗe jeeɗiɗo fawɓe jaano bon Allah waɗi e nder mabɓe ɓe ƴetti ko âge 20 ans 30 ans ɓurtuɗo ɗum jeeyaka hen moyen ɗum jeeyaka hen formation o ko nawnuɗen ko ɓe ƴettani en fodde capanɗe joyo e ɗiɗo ɓe ganduɗa en gonde mabɓe Kolda Allah newni en garti hande e nder Madiina Gunaas hono no jiruɗon ni ko DG directeur général hokkuno ɗum ceerno Allah newni Allah hokki en waɗirde ɗum no yiɗirani gimmorɗen ɗo eɗen jaaha ko yamirore ceerno en baynima keɓɗen duwaw Allah hokki en kadi fartan yaade wadde golle ɗe ha gartuɗen kadi gartirɗen sukaɓeɓe kadi ha e yeeso ceerno o duwani mamaɓe o wasi mamaɓe holno pota wonirde e nder Madiina Gunaas ko adi fof koɓe Madiina Gunaas naaɓe koɓe ɓesgu dental ngal koye wuuro heɓe jeeya donc ene wawno taw ko woɓɓe gaddoya mais Allah hokki en sens ƴettede taw ko sukaɓe ganduɗa ko Madiina Gunaas naaɓe taw kadi daranto ko Madiina Gunaas daranto kadi ko taaride e Madiina Gunaas particulièrement nder leydi Sénégal fof. ASP ko agent assistant à la sécurité de proximité ko mbiyata toujours ko pour tout partout dendagal citoyen ne wawi naftorade ASP hono no jiwruɗen ni galleji diine ɗi kadi kamɓe foof ɓe dokka ASP ji ko ɗum saabi ceerno rokka agent ji ɗi 2017 ceerno rokkanoma 100 éléments yano ko 34 formation deuxiéme ari nde o jogui anniye yettinde fandare nden te ko ceerno rokkano ko timminde ɗum Allah hokkimo fartan kankone o saaha o formi 52 éléments hande ɓen en tawe ɗo e nder Madiina Gunaas kadi inchallah omo jogui anniye kadi timminde temedere nde par ce que ko ɗum hunde wino o waɗanta ceerno kadi emin jurti kadi inchallah ko wi ko ma waɗɗu hande Madiina Gunaas ko wuro ngo ganduɗa ene jogui 10 000 habitants Madiina Gunaas 34 éléments ne famɗen ɗum hay temedere nde ne famɗi so jiiɗi mbiyen donc 52 éléments oɗo so ari ma ɓeydo wallude min e golle am par ce que eɗen eɗen jogui événement ji mawɗi ko wayno Daga chaque année min gaddoyata ko Tamba Kolda Vélingara ɓen kewi arde e nder département o élément ji gonɗo kewno arde so Allah hokki en hande dañde 52 éléments eɗen ɗamini inchallah so tawi continue ni ma yaha hankadi taw ko Madiina Gunaas naɓe tan daranto Daga ko femte ASP golle mabɓe ne kewi ASP ari e nder Madiina Gunaas taw ko ganduɗa ko jeeyaɓe ɗo ko 2017 hande hay goto wattake présenté hol darde ASP
partout Sénégal hay goto wattake présenté darde ASP particulièrement aussi Madiina Gunaas enen fof en jii e galle he en jii e nder wuro he en jii e taaride ndi fof darde ASP e nafoore ASP donc hande hay goto wiyetake ASP ko ɗum ɗo woni darde walla ko ɗum woni nafoore goto fof fawi hen yitere muɗum no jiiruɗen ni golloɓe mbi ko 20 ans 30 ans 20 ans 30 ans kala ko sohla e banggue physique ene tawe mum adi fof d'abord ko ɓe sukaɓe hande kala ko kato jinɗen ene heeɓa e mabɓe bon kamɓe noon gandi holko saabi mbaɗi limité âge o ɗum hanke ko golle kamɓe mawɓe wonɓe dow ɓe kono enen gandi kam ko nafoore maire wonanta en enen par ce que heɓde sukaɓe hono ɓeɗo tolniɓe fodde yaha 50 kala ko kato jinɗa ko jiɗɗa gollude fof e mbawi waɗande mo ɗum e wiide Amadou Tidiani Diawo mawɗo ASP ji ɗi e nder Madiina Gunaas ko Mamadou Saliou Sow gardiɗo ASP ji kuptidinɗo e nder Senegal fodanno ceerno wonde ma rokkumo koyno tolno e temedere ASP hande o ɓe tolnima 80 fawɓe gila e hesɓe ha e hiɓɓe